yewta on. Tigi tigi o men faamotiraali nani. Aw, ba. Men faamotiraali. Aw. Condition mo wi on. C'est pas facile, min timo wata on condition. Non, bana en fena on, kono hollindir men. Tawi ɗo ko mi yaari ɗon le mama, mi firtaali. Mi firtaali hannde, mi firtaali janngo, mi firtaali faɗɗi janngo. Min a waata lan jombude, joɗɗina ɗo nannga laawol ma yaha. En fof ɗen suti wonɓe toon ɓen koni waɗde kon juuɓe wonɓe ga ɓen ka, ka nga sutaaki. Acca lan ɗo ya ƴetti ya wonɗo toon inna ko on jombata hannde kadi. Ma woɗoya toon piiji woɗe laya. Acca lan ɗo inna ɗa huɓini lan dewgal. Si mi waɗi ɗo piiji on non tigi, naara na bonni lan avenir on. Mi wakkilaaki nani, mi wakkilaaki, mi tawaaka, mi tawata. Ɗum ɗon suko, ɗum ɗon. Affaire kaji ko Allah jonta ɗum. Mi firti awa. Si tawi a waata lan naɓude préparé ɗo mariage on waɗu, mi firti, mi firti. Oh. Mama, ari ko ɗum ɓay. Oh, min mi waata. Sinde kadi min na, so mi jombindira e makko. Baaba. Walla yaltinta ɗum ɗon. Min préparé, no moƴƴi noon kadi naata ambassade kono. Ah. Koko mi adani ma, mi wi, si a jombi ko am miɗo yiɗi. Si a jombi nokku goo mi daranto. Awa mama. Ko ka sara arsikeeji mon jilla. Miɗa anndi ange goɗɗo kadi no faalindira ɗo, wo si tawi Allah winndida on laatotaako. Ko goonga, ko goonga mama. Ay kanko o wi o jombetaake, o accee ɗo, habbotaako yawɗo jooni. Hella alaa hara o winndidaaka. Kono noon anndu ko mi won ɗon neene ma iwata. Awa mama. Anndu kadi sa yi goɗɗo goo a sappike mo mi iwtira e ɓaawo ma. Y a pas de problème. Anndu noon kadi mi añanaama si ko sago anndu konngol an ngol tun hara o jaɓayno nananam. A jombayno. Hella alaa. Y a pas de problème. Jooni, fat jooni haray mi weltike ko ɗum informugol. Iwra ka neene maɗa, yara ka moodi maɗa, tankora. Neene Fatima. Neene Fatima. Kori jam. Hannde lekkol alaa? Ƴettoy kañum ma feƴƴa kala. Hara no yaawi no o tere nande. Kadi adda jooni Allah e balɗe ma. Hitti. Yaawno. Ngam tottude ɗo e yowru wala a yalta nder nden ɗum suudu. Ko mettan ma on. Ben ma no waawi innde to yaw lekkol, wasi ko kamɓe boni yoɓude. On ɗum? Ko ɗum wi mi. On ɗum? Ko ɗum wi mi. On ɗum? O yaha ka lekkol. Mi inna mo to yaw lekkol, inna o yaw. O yahay ka lekkol. Konto tippuɗa? Ko mi tippi ɗon ka, mi heɓi ɗon mbuuɗi ɗi mi yeeyi nden julle, mi yoɓoyi joddi lekkol makko, o yahay. O jannga. A yeeyi julle mi haala. Mi yeeyi. Min o yahata lekkol. Mi inni o yahay ka lekkol. Min o yahata lekkol. O ma ɗon feere ko o yoɓata, si mi yoɓi o yahay o jannga. Janngo mi naada mo ka métier o walata. O naataali atelier, o naataali salon. Wondiri kamɓe ko atelier o walata. Mi wondiri e Allah ka lekkol o jannga. O yahay ka métier o walata, ko ɗon o wata. O watta apprenti yagal, naat. Ka lekkol. Naat. Naat min. Wallahi. Acce on kadi. Wallahi o yahata. A yahata lekkol. Moodi. Mi faalaaka ko janngata ko. Ko nde innde mon hiɗen duwaande saldude. Honɗum? Ko inni on ko Moodi Bili. Ko mi wondiri e Allah, hiɗo ko ɗon sofirɗo. Anndi ko mi faala. En Fatima. Anndi ko mi faala. Anndanta yawla. O yahata. Allah o yaha ka lekkol, mi ɗa. O yahata. Mi yiya piiji goono to. Ma hin ka lekkol. Ey ko, sa buusi ɗo e ŋaɓay. Yaw. Yaw ka lekkol. Arɗo, arɗo. Rema ka, oya ɗa o jonne bireedi 1000 francs, nani? Ey ko, ey, ey, mi jaɓata yore maɗa, nani? Min mi sellagol. Bi, wallahi, sa accana yaltay ɗo. Sa accana yaltay ɗo. Aw. Mi faalaaka noon kawtal ngal nana hitto an goo. C'est pas ça. Ɓayde ko hito mon ngo kawtal nanta ñande. O, honɗum? Sikku mi ñito an alaa ƴaw. A wattani am feetuɗo donc. Ko honɗum innuɗon lan? A wattani am feetuɗo. Mi jeesira ka galle an. Mi jeesira ka galle an. Ko watta ko marsude an ina na ɗum. Inni. Wiimi, ɓay on inni o yoɓantaamo o jannga. On anndaa ko honɗum woni nafa ganndal. Min miɗo anndi ko honɗum woni nafa ganndal. Mo jannga laamotaako hannde ka leydi ɗo. Ko nde tuma nan ɗon jooɗi ɗo e suudu ma janngi ɗum. Ko ko jannguɗon, ɓay mi anndaa ko honɗum jannguɗon. Est-ce que ɗon goɗɗo no waawi janngude laami an hannde? Goɗɗo no waawi janngude aɗa mbuuɗi Allah? Min noon mi janngay. Si tawandema miɗo wuuri, miɗo selli, kemɗe koyɗe am no waawi, o janngay si Accu faamodiren si a jaɓi. Wiimi, Fatima Accu faamodiren si a jaɓi. Kono woni faalaaka e Na yo won ɗo hara sike o occitaaki métier, o kontita jannde nde. Ñande o ñande Sonko gasata e dow suudu. Mi faamodire métier o walata. On ni janngo yo mi naɓ mo. O ekkito télé an. Min kadi tanke miɗo mari, miɗo ɗe koyɗe am no yo. O jannga. Nani, ko waawɗon ko o yoɓata, kono mi yoɓay o jannga. Si Allah jaɓi. Mi faalaaka yaltingol mo nder suudu ɗo, sa jaɓi. Mimi. Mimi. Naam. Mi faalaka yaltingol ma ɗo. Naam. Ngal danko dane, hari hanki juwo, ɗa jooɗi ɗa miijitaade. Min nama mi yaata. A faami? Ari ɗo tan, amma taw enen ɗo ko yewta. Eh, min ta yaltina, ta yaltina min ɗo haala wiɗo. Min min ngol haala. Haala ila dina ɗo. Enen ɗo de ko afoɗa, kana ɗin dala. Ko ɗum mi wi'uma. Awa naatu ko afoɗa. O, woy, happolan taw ɗo e yewte taw faamotiren si abanke. Ani mi yaay jooni, ani mi fala kala kan, andi anda yiɗi mi minangol haala wi ka. Abbi mi lando. O jiwoɗa, hano Fatima. Suɓoɗa la min. Ani gooto ma annduɗa, puisque waɗi hon ɗum, fi hon ɗum, waɗi hon ɗum, ani waɗi hon ɗum. Ɗum on problème, ani waɗi hon ɗum. Ɗe hawji, abboto la mi won. Non, tu m'énerves là, billahi wallahi. Suɓoɗa entre amin e makko, puisque min e wata jombe lidde hara hiɗa wondi e on. An tigi hiɗa andi ɗum ɗon, jamais watta, an tigi hiɗa andi ɗum ɗon. Na dewgal fala ne, parce que a fala malan, a fala malan découragé, franchement, may nan. Kono noon fii ɗum no watta découragé ɗa? Ko ɗum watta mi découragé, parce que dewgal a fala mi alama fii goɗɗo. Ani min passé jandi, mari programme jandi, en jomindiral taw. Fii dewgal yewde fii. Abbo tun, dewgal e keleyagal na goɗɗo. Min lan andi lan kelade, franchement lan kelade. Ɓay nan fenani. Mais hatta min ma lan fala ma jombude ka. C'est parce que je suis prêt, parce que lan moni prêt ka hoore, ko ɗum min ma lan fala ma jombude. Ma lan wono wonde cool. Jokka a jam. Abbo lan tun na fii ɗum, hay si kanko lan. Na lan tun gon kanko, ɗo en jombinde taw, ɓaddi ko. Mi anndina ma dewgal keleyagal na goɗɗo. Ko dewgal min ma lan fala, est-ce que min hannde lan fala ma kelade? Ko mi innuma, ay nago ɗa fala lan kelade ko dewgal. Avant que no en jombinde dayma ko seeɗa. Ko ɗum ɗon mi wayla sinde makko ɓay min ma lan fala ma jombude. Ah, si tawi woni ko gonga wonda, a selay. Batamane. Ɗum noon haala hannde sa taw kadi ko mi e mawmaɓe min famu jaafi o programme taw. Mais enen ɗiɗo en haaldi. Ko haaldude wo mawɓe wona d'accord taw. Ko min andi noon ɓe wona d'accord, puisque ko ɓaawa ɓe manoto. Ɓe wona, oh, amin abo mi alama fi goto, ko dewgal fala. Fi programme jandi kaya si fi keleyagal anga ma ɗum ɗo ɗum ɗo a walne to. Yese mi landike ma nde ko jelo keli. Eh, mi wolante woni avant que abbo tun, andi ko andi ngol ma lan fala ma jombude. Ande mi landike ma gombo kella, landaki ma ka. Mi falaka na ɗi vie privée ji ma. Ɗum noon kan andi, so tawi woni na mi jombima, a keloto ma, a kelota ko kan andi. Si mi jomboyima, a keloto ka, a kelota ko kan andi. Ko hakkille ma noon. Ko waɗi si lan haalande ma fewndo leer ɗo, naya accu ha jombidire, immoɗa ka reer ha fayna. A naata e ko afoɗa ka naata. Eh, min nama mi naata, ko ɗum woni mi haalande ma koy. Sila fa, ko ɗum waɗɗa ka? Ella la. Problème ala joni ɓay kono noon suɓiɗa yaw. Rewɓe am buyno fala. Dewgal ko Allah o kata sa heɓi ngal. Ça va, ça va. Alhamdulillah. Mawɓe ngoy. Alhamdulillah. Fof no jam. On ari on tawi men ɗo, kono ni wallahi, no satti ha feƴƴi. Non, ko noon meɗen nana, meɗen nana, ko noon men nanirta. Wallahi. C'est pas facile. Non, c'est pas facile. Leydi ka woni ɗo ni, ko Allah wallu en toon. Wallahi. Kono ay tantinini ɓe ɓe jam. Yiɓɓe mo jam. Ƴumo mungoy. Eh, o ñalɗino. Ah bon? O ñalɗino, moƴƴa noon. Mo wadde septième année. Yes, hannde, Lagine ɗo. Naam. Eh, ça fait pay ko ñande. Wallahi. Yon, ça fait, ko ɓutti quoi. Ko ɓutti, moƴƴa noon. So non pe yo, ala avance de mais, jama on ɗo, la yi pay ko e ɗum. Wallahi. Janɗi moƴƴa noon. Non, ko noon anndi. Wallahi. Sa wari nokkuure, a arti a tawa ɗuɗen kadi sansi. Ko noon piiji ɗin. Ɗum mi fotti Abdoulaye en kadi. Ɗo, Ablo ko sorijo. Ane. Ko force spéciale o woni ɗo. Ɗum yiɓe janɗi moƴƴa no. Mbeɗa ɗum Afrique yangi ki ñande men ala ɗum na sayi ma inne ko pay ko kono are, mais seɗɗi moƴƴa noon. Katture oɗa ko joni ko yimugol o jokki. Ok. Moy, babe makko piimo harum, mais joni ko noon avant si on andi fayda problème on. Si Allah gini ɗo, ɗa mari foyer ɓen ɗa jombi, ɗa woni ɓe mum, ça va. Mais si a yalti lagine ɗo a jombaali. E, o soñjaano. Soñja. Accugol ngol sonnaajo ɓaawo mum no ɓuri e moƴƴude. Wallahi, ni on tigi waɗi wande kadi. Naam. Alama jombude nani, ye, ni, ni. Ɗum no moƴƴi. Neeɓi moƴƴa, on tigi. Wallahi. Duuɓi, woni ni duuɓi 30 jibi mbiɗo. Ye, neeɓi gonga mum. Woni duuɓi 30. Joni noon, on tigi neeɓi avanti ɗum jombaali. Dare ɗum ɗon fof. Non satti. Jibi mi wuno ɗo ɗum fof, are tawi mi jombino. Are jombino. Ko problème kaydi ndin toon kadi. Naam. Sa ala kaydi artugol, no satti an. No satti. Ɗum ɗon adduno mi ara. Ndaare ki sanno resiro. No ɓa Allah waɗi on ti no mari feere, darno ɗum e maɓɓe feƴƴinde. Naam. Darno ɗum ɗo.